Alaa ko ɓe acciri min ko. Ɓe ɗon nela hay ko maɓɓe. Wallahi tikka. Nani sayla yooɓe. E ɗum ɗon. Oh, anndi ɗum enata hoore leydi ɗo, mi alaa no jiiɓa mo neɗɗo. Laawol. Kono oya, Ibrahim, ɓe nanaali. Woɓɓe mo kira kuuraa. No ɗum ɗo, ɗum ɗo ko en fof kujina. Parce que min tigi e hoore am, ɗo mi suunike. Ay, la wara to ñalorma teɗɗam. Min ɗahɗi o kila kuuraa ko wonɗo. Ko kila huɗa hersa, en fof men. En fof haalana. Ani ko mi wiyatama. A ɓennani. Ɓe ndaɓɓi. Wallahi ɓe mo faali ɗum ara ha kala. Ɗum ɗo na haal. Parce que ɗon ni, par exemple, oto a yahata. Moɓɓe no miijo yaada e ko ba. Ɓen no miila ha ɓe. Ɓey. Hakkunde men. Baabe Ibrahima, baabe tokaran ndey ɗa. Ibrahima Sow. Ɓe, on ñawlino ɓon. Ɓe ari. Allah tan, Allah anndi on no ɓe wondiri cullinde. Ɓen si 1 franc yandi on ko an muññoto. Ɓe accata de. A wala ɗum ɓe jam min ɓen fani mi ala yurmede. Ko mbuuɗu mi faala. Inde o maɓɓe no mi yiri ɓe no. Ko sal ɓe nan. Min ɗo hande tan mi. Mo anndi ɗo. Ɗum ɗo no satti, parce que fiyon mi wawata mi wa fii ko ɓuri wonda ɗum on naadi. Mi addi ni, ɗum wata e Allah ɗum. Jento lan. Min juɗoowo bireedi, ko anndiraa, si o jombay, kam kadi ko haanuno ɗaɓɓude, ko jombugol juɗoowo gatu, maa sa'oowo gatu. Hara bete si prix farine satti, kamɓe ɗiɗo hiɓe anndi. Kono min o waawataa ƴettude hoore makko nden, o ƴetta fakkada biyo makko, o haako ɓaaro, o daro ɗo wi'ammi mi faalaa ɓiɗɗo an. Non, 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 non. Min naani o. Non, attends, attends. Min ko min woni gorko on, c'est toi mon femme. Si mi wowli ko ya faama, ce que je dis là, on o waawataa jombude Kadijatu, mi okkataa tampuɗo. C'est ça. Min mi tawaaka e yaa artira, mi wowliino. Min ko haɓɓere mbuuɗi arata ka an, na kaɓɓe goro, mi faalaaka ɗin piiji. Voilà. Mi laaɓanii mo poy o ɗaɓɓi mecce. Go'o. C'est-à-dire hara mo marno oto. Naari ɗo. Min goreeɓe am fow ɗo. Ɓiɓɓe mum ɓen no addande esiraaɓe mum moodi. Ah, non. C'est-à-dire, piiji ɗo na en yewtuto. Mi ɗa ɗum. Ko honde tuma wonɗa ɓoraade ka fulawa to? No, Abdolan, jiwnkun no yeewude no haaniri goy. Ko goonga makko. Sago Alle, o ɓayda anndi ko, mbi o fuɗɗi fayda yeeyugol ngol, ni, ni piiji goo alaa marsande la. D'accord. Awa. Min jomboowo Kajjatu o mi yi'ay mo. Si c'est voyez les hommes là, haray lanni. On est d'accord. Donc, faut pas parler seulement pour parler. Si elle parle comme ça, wa ay woni, wasi ko ɗuma. Voilà, voilà. On est d'accord. Kono sago an. D'accord. D'accord. Ok, ok. Jooni c'est bon. Si on gayni ɗon, min noddi tan. Hara mi waɗi ma. Mi abbi mi noon Kajjatu ɗo wanna lan transfert, on nani? Abbola. Miɗo jooɗi goreeɓe am fof ko pousse pousse ngari. Miɗo jogii ɗum on ko. Ɗum waɗi ɗa noddan mi, a woni ko lan depuis leydi. Ko jam wona tan an janni mi. Walla woni jam. Anndi ka wonɗa ɗo. Welala moƴƴan. Sabu honɗum? Courage. Wakkili. E kadi goɗɗo ko wiima o, diina kan a seki a acciraani. O eggita fii ma juulay, a jannga. Wona woni. Ɗo, wonɗa ɗo, ɗo welala moƴƴan. Faala, na anndi noon kadi a salo darta. Kam jooni. Ɗo ka sunna e kadi. Wonɓe ɓe inneteɗa? Min ɓe nata kindi, ñaña. Ɗa anndi magasin ji ɗi, a yeeya toon noon. Anndi, bo mi gollidaali e mum nder toon. Haa jooni kan no continue lan gollude e maɓɓe nder. Donc, sa woni a jaggi on faamondiri, saga mariage on kadi hara ka naa kadi mi yeeɓi toy. Waɗi kisan, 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 parce que a welala. Sabu kadi ko wakkiliɗa ko. Na wela ma fii dewgal ko ɗum wiɗa. Dewgal sunna e farilla non. Kan waɗata foti ko maaki ko men yeytan. Min ni ma magasin ji ɗin ɗon fof fanɗi on mi gollidali. Anndi min mi nana ɓe na ñeeñal kono ari mi annda inde. Sa wi tun kindi ñeeñal ɓe anndi ko min. Ɗon fof. Salaka firgam ɓe ɓaynami sene mi wonɗo ni na faala moodi han na faala. Ko ɗum ɗaɓɓa tawi on hay heɓi hiɗuɗo ma. Wa jaɓude on tigi jomba ma. Kono ko suba ma woni mi faalaka jomba. Mi annda ni ke. Enes koye yaada kon. A wela kaalan fii woni dewgal. Min yinaama noon kono fii dewgal mi faalaa kam. A yiyan nde hannde min ko mi won ɗon. Neenan ko tampuɓe. Baabe an ko tampuɓe. He fami an on fof ko tampuɓe. Min jomboowo lago wo. Kare na tampuɗo min tampuɗo jombataa la. Mi jaɓataa ɗum ɗo. Anndi ka aduna ɗo han ko yimɓe gooto no waawi wonde ɗo hara o alaa o heɓoya kadi. Aduna on anndantaako goɗɗo ka konngu tun goɗɗo. Mi konngama. Non, ko wonɗa ɗo sa yi min ni mi jombete. Parce que ɗa welana woni sa welata haala mi haalta. Mi faalaaka. Anndi ko ɗum waɗi suba ma mi faalaaka e darnan mi hoore laabi ɗum noon tun ko gokataako. Ka jati. Ayyan na wuli janngo ko to mi yamaaki mi ronka man ko ta darni tan aduna tañaami yirsi. Yo sindinomo. Ka jatu. Darale min ɗa welalan. A welalan moƴƴa noon. Salamu aleykum. Naɗa ga. Ɗo. Salamu aleykum. Nala to. Awo. E fa ɗum ko waylodira. Wayliya wallahi. Kono kono woni waylindiral dey. A yahata ka am mi arata ka on. Min ɗo ni no woni ɗo. Nala to. Jam tum. Ɗo mi jam. Alhamdulillah. Yettuɗa. Onon le ka. Ah. Ɓe nguureji ɗi. Ka anndi miiji ɗi no metti. Wallahi. Aray ɓaleya a en waylindiri. Naam. Min yo mi hewtu min ndaara si tawi oɗon e jannga. Ah. Aɗa kadi teddungal e ma. Ah. Jiwa on wonda jombeede. Wallahi. Awa ɗum ko welo welo de, mi anndi a aray woni won ngol patalo. Patalo. Sa heɓi esiraaɓe ɗo. O kasa a yahay woni makka. Yo Allah waɗi ɗum. Allah. Yo Allah firto asike. Awa kon ko gorko on kon ɗum gollude. Ko paykungo wonɗo gollude moto, ko moto ko sofferjo. Sofferjo moto? Eyi. Ko taxi o woni ɗo. Taxi moto. Vraiment kuje ɗen. O moto, moto. Moto? Sine ɗiɗi o. Ko ɗum o woni ɗo. Ɓay kum wattini kum kadi jokkude mo soobe diina kan o tultata ka juulirde bimɓe kikiɗe ko menen. Wallahi sa heɓi hannde hannde julɗo yinnowo na faala ɓiɗɗo ma on. Wodi ɗi joyi anndi anndi si ɓe yewtude ko foti ha naye yaw. An hiɗa waawi ƴettude ɓiɗɗo ma on mo mi anndi ɗum sembi mari darnde. Ƴetta on okka waɗo moto. Ko ella no. Jano. Ni min ɗatan. Ndaari Alaji Kaali ɓe balɗe ɗo. E siraawo makko on ɓay ɓii ɗo Amerik. Ɓay ko ko ari soonni mo ɗo oto an ñande ka jaami ko garɗe sewnori to. Kono an, kono an, a yaaɗi ɗum ko mi yii ko. Tawata ko ya ƴettu ɓiɗɗo ma jonna tampuɗo. A heɓi on e tampere, ɗokkuɗa e tampere, newɗa mo tampere, o ñalɗa tampere, okkitira e tampere. Kono mi sikki. Min ɗa anndi ko waɗi. Mi ta hollita suudu terrain fes. Min mo an wonno ɗo, kono mi okkata on ngoy sina marɗo. Yo. Ah, ndara a accude Allah suɓanama. Na ɓuri ko goɗɗo suɓanɗo ma. On tooñe, waɗi tooñe toon piiji. Ah. Mi annda no suɓani lan haa mi. Okkin mi Kadijatu ɓiɗɗo an on manan kunga. Suɓo concours an mbin. Eyi, ko maa tigi, eyo, jokku ɗum. Awa. Mi nani ko o wi'i. Mi nani mbaale teddungal. Mi nani ɗo e sago an a tultata e muraadu. Mi nani miɗo fokkiti yaltugol. Mi anndaa noon sa walla ɗan ɗo ɓaleeji nde ɗuman. Ɓay. Awa, jooni hara en wi'i ɗum ko sabu ɗum ɗon tun yewti. Awa, awa, haa ɗum hetta. Ok. Tampere ko enen Africain tigi woni préparude. Hinaa ɗum, si ɗa mari ƴettu okka mar, si ɗa tampi yaw ɗaɓɓoya tampuɗo. Jombi, jombi, jombi. Mi anndi mi welnataama. Ah, ɗiɗo conci ma yoraama. Hakkude yimɓe ɗon, depuis bihimɓe. Anne guru guru conci tuuɗi. Ko ɓayande ko dimanche gani marché alaa ko ma. Min ne joni en tuuɗi goɗɗo. Ko ɗum ɗo min mi gaynino golle. Ɗi ɗon ɗo. Ko aduna sa to ɗike golle ko a golla ɗum ɗo yoraade. Ko ya gollu an a gaynata. Laay. Noppi hannde haa mbaawan no muusude ni moƴƴa. Ane, on ɗon addu ma. Hiɗa inga hiɗa faala layi, hiɗa faala layi. Kono ma ya bolan kiike, kono mi anndi ɗum ɗo ko yettu. Ko urgent, ko ɗum waɗi haa mi tigi mi déplacé mi ari fii en yewti. A wona yeeɓe. Hiɗa anndi no hiɗa ƴeɓɓuderil ni, a faamondirtaaki ka. A habboɗa mi gera ma wolande de ka. Faami. Ko fii hakkunde ma e Kindi. E ñande ekkinoɗaa mi, yolan ɗum ko maaki tigi. Ami e yande. Min jooɓe ɓen ka. A te wonen ɗo bes ni mi yaawi. A faami? Mi yaawa, mi fottumi. O neli lan. O neli lan fii Allah nelaaɗo ko mi jeeji. Ko ya accu. O jombo ma mo yiɗi ma. Min ni fii dewgal sunna ko on. Jaaraani. Jaaraani. Accu mi gena ma wolal ngol ka. An jentini. A faami? Min non ko mi wiyata ma, Kajjatu. Mi ɗalete mi ɗaanta. O appel fii dewgal ni. Si a jaɓanii lan, wattu ɗo. Anndi fiyonno, o jawdi, affaire jawdi ɗum kan lokka. Hannde koy ko goonga o alaa e fus, kono suka wakkilde ɗum en fof hiɗen anndi. No waawa jooni, o jaɓa ɗum ɗo jooni dewgal ngal laato han tun, naata tun Allah firtaasi. Jawdi o ka. A gayni? Mi on, ka mi on. Acci mi jaɓana ma, acci ɗum kan ma. Ene jaara, iɗa jomba ka jomba. Mi jomba ka. Nanni ka. Ɗum noon Allah waɗi kanko mo faalaala, min mi faalaaka mo. A yiɗa hiɗi mo, ari acca jombiɗi ɗon. C'est mieux. Jombiɗi ɗon. Nanna. Anndi konno. Na anndi konno. A anndi konno waɗi. Hab wolan kadi haa mi jana ma wolan. Indi wonaa min inni no faala jokkugol dewgal sine fawi. Mo yiide en bimbe e kiikiiɗe en seeɗa kaa ko ngoreeɓe. Ko an o yii, ko an weli mo, ko an o faala ya jaɓan mo, jomba ma dewgal sine fawi. Anndi ta mélange piiji ɗin. Mélange ay. An a jomba kari yacca kindi jomba. Mi kindi jombataali. Min mi tampata ɓii tampuɗo jomban mi, mi jaɓata ɗum. Kajjatu selu ɗum. Na Kajjatu selu ɗum ɗon. Iɗa anndi siko fii ɗum ɗon. Ko walla mi toñantaade ko. Ɗum ɗo gayni lan mettutude. Ɗum he déjà haala ma. Mo mi tara o yo nebban ture ɗan ko to mi go. Min hannde ko ela ronki. Ay lan jooɗi hay fus mi alaa gollude. Eno no yalla fini weeti. O ko problème ji tun woni yanande. Ii, ɗan nebban ɗo no wojji. Ɗan no wojji, ɗan ɗo no weli, no weli. Ɗan no weli. Ila e jam. Jam tun. Wonde seeɗa. Kajjatu, ça va? Ça va, no marche ɗo? Marche ɗo, no yaada? Ii, no yaada seeɗa seeɗa, kaɗa yo. Honto yurɗa? An mari naɓangol ɗo ɗo. Ɗan binta ɗo, ɗum ɗon ɗum ɗo. Min mi ɗo mi yuro ɓay. A wari ni seeɗa ɓay on tigi wari artata. Wara mi yuro on ko. Kajjatu. Na, ɓe e jam? Awa, no marche ɗo, famille on. Famille on fof no e jam? Min ni? Anndi mi anndi no déjà ko. Mi anndi ɗum no yiɗa wela. Mi faala ko siti faman quoi. Mi musanima haa mi yewtima haa kono alaa jaɓde famude. Kono ko Allah woni faamire. Ko ya accu ko mi wowla ma ko, waɗanaa lan. Allah. Ina anndi ko no waɗi, min ko to an ko an accu mi jaɓana ma. Min ko ta iw ko iwuɗa. Ara an accu fi Allah, o accu fi Allah, mi yiɗaa ɗum ɗum. Ko ɗo iw ko iw, o ara okkugol lan ñiiri hakkata mere, yino marsi ala. Aɗa kono mi yiɗaa haala ma nan. Accu fi Allah. Ina anndi min weltalan. Weltalan ɗum. Wowlana o. Sanji ɗon. Yaro walle an ɓayda mo. No, wowlan mo, min ñañaama. Mi alaa ko ñañaaka jaɓi. Mo welana moƴƴa non. A kadi jettito ko ya wonma wowlan. Mi alaa jettito. Awa, jettito. Yalla. Sa mi ara ɗo mi yettoma, sa ko mi yettoma ko. Faama. Waɗa kadi ko mi faala ko. Min kani mi wiyata ka maaji. Wala na hakkili inde fi Allah wollindiri ya ko kata tun. Min marché ala ko ma ko kata tun. Accu, accu, o piiji goyi ɗan ko sabu mawlu mi accude. Oyo seyan. Sida fala o lar walla o ɗo may o ɗo mi ɗo mar ko ɗo. Min mi fala ko ballal ma. Min ko yeta ɗo. Dan oblige. Hay si wona bimbi, wawa yetta kala o yeyata kon ɗo fof. Rondo mi addana ma ɗo. Mani, mani, kakana ma mi yeyata, ma ɓe sa ɗo, ɗo yeeya. Joni kadi ko mi yeyata ko, mi yettitima. Eyo, ko mi heɓata ɗo ko ngala welgol. Accu wolugol ɗum. Arena o ko katade, na yaade no wayni. Na wala, na yaade no wayni. Mi yiɗa, ko to ɓawi koye ko mi yeyata ɗum fof mi yiɗa. Te mi tengani. Accu fi Allah, mi fa accu. Seyan. Jombalan min, mi naati ko ma mi jiidani tan. Mi naati ha mi jiidani. An kono are fillake nan. Accu fi Allah ko mi wona ma ko wona ɗum non. Oɗo jomba kari jama oɗo. Uttinanala. Min mana fala modi. Si gorko fof lutti e suɓa ma. Min o mi muññike dewgal mi sowa. Inde dande kono non accirno yaw min e makko min yewta. Fiyal. Nani ko yo yaw mi yiɗa haala ma. Nden no neɗa wela nden no kayna. Andi ko fi Allah accu. Sa daari ko woni haɗude lam ñaɓam mum. O felan. O jokkila ɗon ɓande ɓe fof o daade lam yala e daargol ko ɗum waɗi. Yalla, o faama ko men no woni. Ɓettu yaa. Nan. Oh. Mi yewta e Salla Jaɓi. Yo. Ɗaɓere ma wallahi ɗaɓere lan kadi wallahi. Yaw tun jooni. An kadi a yiɓa mo ne ha accu. Ndaari yaaden no wayni. Allah nganda wonde nde Allah hokkata. O, mi faalaka, mi faalaka few. Kono fenana dewgal sunna e farilla. Ko ɗum ɓayanga jombaka ini yo jombe. Ɓayanga jombaka ini yo jombe. Min mi faalaka mo. Kono mi ɗaɓɓata sumaɓe ɗo. A sonji ɗo kadi jombanmi. Na, na hombo lan noddude ni? Alo? Naam. Na ala toon? O fewndi ɓe nguureji. Ah, alhamdulillah, meɗe e jam, mi accali tana, alhamdulillah, meɗe e jam. Yettude Allah, onon le toon. Ɓe nguureji ɗi, mi sikka a holliti koto gando to. Fi haaju on. Ye, min mi yewno ɗon. Hey, ɓiɗɗo gorko, yo Allah dandu goɗɗo miile. Mi yewno ka ɓen. Ko hatta ɓe sorta jullere nden ka ley koyɗe an, ka e ley an wo. Ko parce que si ɓe waɗi ɗum ɗon here mi hibbiɓe. Kono muran ndun jaraaki taw. Mi wolani ɓe ɗo min goɗɗo na yalti fii juwan on. Teddungal e maɓɓe. Ɓe lanndi lan on ko ɗum gollata. Min ko moto o doginta, taxi. Iyo! Wo kamɓe si tawi mi wakkiloto min mi heɓa e tampere, mi janda e tampere, mi okkitira ɓiɗɗo an on e tampere. Min mi mbari, ndara maral ko Allah jogi. Aɗa heɓa, aɗa ya jombude. Jomba tum perra. Ye, nananta lan nun. Mi wowli si yo faama o. Non, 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 non. O alaa faamude fi, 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 fi. On non ko waɗeten, ko e naɓu haɓɓere goro ka juulirde. Toranoɗen mo Allah. Yo Allah yiilu e hakkille makko kin. Kono fenɗo ɗo ni, ni, ni ko won ɗon. Aa, miɗa hulani mo ta jiwo makko o reedu e junngo makko. Anndi hannde so a ini ko marɓe jawdi ɓen jombanta ma. Jooma on ko Allah faaboto ma. Hin. Ha? Duwana ɗon. Awa. Allah waɗaali. Mi nanii ko wolɗaa kon. Min kadi, ko mi waawi ko hollutugol mo. O aray ka haaju an, o arata ka haaju an. Min on ɗo si yananii mo. Woni marɗo woni mo alaa, si yananii mo mi yahay. Si Allah jaɓi. En tant que ko menen woni ka quartier ɗo. Ok. Ɗo, anndi sugu nden yewtere ɗon. Min si tawi cotisation ji an ɗin no ɗo. Jooni habbolan si diwan on yehi yeeyoyi. Mi ndaaray mi jonnete ɗon. Awa. Awa, ñalla e jam. Kadiatou? Naam, pardon, ya. Awa, naala e ma. Jam. An a innan no a wannay lan transfert hanki? A waɗaali. Pardon, transfert sel ko mi metti jogugol moƴƴa. Mi haylike hannde. A selay ɗum. Min ngal salkon wal ɗo ko ɗum fof anndi. Noddooɓe lan ɓen ɗo kaka salkon an ɗo woni non. Si tawi a ɗumannike. Kono min gona heɓi sokola. A yeyata hannde? Na fii yeeygol ngol. Ɗee balɗe ɗo hiɗon anndi na faalaa moodi haa moƴƴa no. Ɗee balɗe ɗo mi jindii fii moodi hannde. Mi inniima moodi on ko Allah okkata kono en suɓay. Min si a heɓii ɗo marɗo oto walla hara o gaara e voiture makko, o gaara ngal ɗo, a faami? Hara himo mari mbuuɗi, himo darni. Ɗon a yahay wona. Jiwo ɓaleejo hannde ka yaasi hannde welaa he o nani. Mi nani hakke lan ko wona non. Ke ñande ko mi wiyano ko maakiti na fotte e goɗɗo. Waɗo on kote kote ko maakiti ko mi yeeyata ɗon. Oh. Baaben de ki on darni le inni no faalaa la. Nini ko kata to e kom. Abbi Kadiatou. Min ta yawon dey. Rondotooɗo wono faalama? Rondotooɗo. Ah. Ko ñeeñalgo ɓen na tam. Awa jeri haa min yiida, jeri innaamo. Inna saɗi ko tooli baaba men ma wowi o hewtu ɗo. Nani, min si min seedi o maandoto la. Ay, mi anndu mo gay depuis. Jeru o addaamo haa ɗo. Mi sikku o alaa mbuuɗi ka. O alaa mbuuɗi. O alaa oto ka. O alaa fu. Ko rondotooɗo ka. E conci makko ko lannuɗo. Awa lanni. Ƴetti mo addanaa lan mo haa ɗo, inna baaba en ma wo, yo aru ɓe yewta fii dewgal. Jooni awa. Ɓay tun ko o Mammadu Jombi. Yo aru. Jooni janngo, si min yiidi, waɗay feere no arde ɗo. Awa. Kono baaben kata, on no kata haa no. Moodi, min ko an woni suppu konko an. Min jombo ma o, min na haɓɓere goro mi faala, mi falƴita kay ɗin piiji, min ko haɓɓere mbuuɗi. Min mi faala. Eyo. Walla mi faala ka kaɓɓe goro ka an dey, si kaɓɓe mbuuɗi naati ɗo jooni hey. Feyno mi gollayno, hari on tuma ko en 73. Min porte case ka naati ɗo, hari agression 73 on. Ko ɗum yiinoɗaa min raɗi porto, ɓe naasi, ɓe fubbi ndiyan ma kilo 7, ɓe fubbi. An ko ancien combattant. Ye, min naami ɗuma. Yaw noon yeeyo a ndaara hara wanna lan transfert on yandi. Awa. Ay, keke la. Awa Kadiatou. Waɗa de nani. Awa. Mo otowal do si darnima daro. Yewto. Ehe, mo motooru mi faalaa kadi. Ɓen fof a taway ko wonɓe waɗde tarawaye peeyeeno. Mi yiɗaa ɗum. As. O tari ko man kadi si mi baransi, transfert on alaa de. Kindi. Hoto sorti ma ɗo? Hannde o hootino depuis bimbi, ko min tun hannde yeeyani ɓen ɗi. Ɗum faami no en yiɗi yewte. Ɓe ɓaalaaɗi en fotti ɗo, ɗo moƴƴi. E fii Kadiatou. Mi faala a yewtanan mo. Ko ñande mo wolande kon, naa hoore sama kala mi woni. Si goɗɗo wii no hiɗu ma, a duwa hiɗude on tigi. Kadiatou ka won ɗo, mo welala moƴƴano. Moƴƴano. Faala a yewtanan mo, accu mi jomba mo, dewgal sunna e farilla, faalira. Welala moƴƴano, wallahi ni si mi wiima hay ñaamugol a ni ko problème. Sabu makko. Alaa lan faamude, faala a yewtanan mo. Faama lan quoi. Ok, Kinde. Faami, problème alaa. Ɓay ko ɗum wiɗa. En plus kadi ko affaire fii dewgal ni, na fii affaire fijundaaru. Min kadi mi yewtay mo mi daara. Peut-être si mi yewtii mo o salantaako la, parce que ko goreejo am. Ko menen yanngudi, ko menen fijidi gila ko min woni paykuwaagal haa fewndo ɗo. A faami? Parce que si mi yewtii mo ɓay ko affaire dewgal sunna e farilla, gasa o salantaako la. Min ko mi neta ma tun, hita décourage, courage tun, parce que hiɗa anndi taw déjà ka gorko wakkiliiɗo. A golle bimbe kikiɗe. Goonga ko goonga ko ɓe ni konngoy ko Allah okkata jawdi. Ɗum ɗo, mais si ɗa gollude kadi ɗa wakkili lakkere ma laaɓunde nden pos, gasa ñande go Allah wallay. A faami? Jawdi ko Allah okkata. A faami? Kono mi haalanay mo. Peut-être Kajjatu si mi haalanii mo, o salantaako lan. Hay min tigi mi yiɗi piiji buy, sa yehi ɗon ko haalata kon, maa ko waɗata maa ko haalaaji ɗin. Ɗum ɗon fow fota, moƴƴa kadi. Na fii goɗɗo hannde mo alaa, goɗɗo wikkorto mo. On sait jamais. Fii ako c'est la vie, ko aduna ni. Hannde ɗan woowi hara a alaa, janngo Allah okka ma. A faami? Kono ɗum ɗon fow ko juuɗe Allah lan ɗo woni. Kono mi haalanay mo. So jaɓi, ko woni woni yewtete. Ɗo min, ko woni waɗde kon ɗo, fof min mettata lan, parce que min lan hiɗi mo, mo welana. Min hay mi ɗaan, hay mi waali, hara mi ɗaamike koy. Kanko tun woni hoyde. Lakin si woni goɗɗo weliima, haa waɗu ma piiji ɗin jeenay sappo, ma waɗu ma jagguuji piiji ɗin jeenay sappo. Ko welata ma kon, no wela ma tun. No yiɗuɗaa, ɗa hiɗi. Seke sa yiɗi mo, ɗa hiɗi mo tun. Kala ko wi ya waɗu, ɗa obligé waɗugo parce que on tigi no wela ma. Kajjatu, wela la moƴƴa non. Ko ɓay tun mi weltuta ɓernde an nden, mi hollo giggol Kajjatu ngol. Ɗum ɗo mi anndi, parce que a walli ɗum ɗo. Min tigi mi santi, mi anndi ɗum ɗo. Parce que sa yi ñande ñande goɗɗo no doga ɓaawo maako, parce que mo yiɗu ma, sina ɗum ko ware ni, no ko golle ma ɗe ɓureno ma, ma pinde. Ka. Kono ɗum ɗon fof mi faami, mi yewte mo, so Allah jaɓi, ko goreejo am, o salantaako la. Ella la, min woni ɗon, yewtana mo, sa yewtani lan mo. Yewta mo kadi fii no faamira, fii kadi no moƴƴira. Ok. Ɓay gasa onon kono rewɓe ɓen, o waawa faamondirde. Ella la. Wela lan, moƴƴa non, mi waawata haala. Awa, ɓen, awa, mi faami. A yawde ka maakiti ga, woɓɓe ni non. Hannde non mi yaari ma ron, ɗum a naɓanaari mo ɗumaaji ɗi. Baabe! Naam, na ko yaasi ga? Jonki naata ba. Aleykum salam. Ko ɗo wino no faalala, ɗum ɗon na ko suudu. On no de? Ko Tindi ñeeñal. Aha. Na ko suudu, so on faalama ko. Nana to, alhamdulillah. Ɗo mi jam, alhamdulillah. Hoto no ɓurti? Min ɗo, ɓe sa lannitaaki. Ko ɗum woni golle ma? Aɗa ɗon ɗon golle am, ka maakiti. Ka maakiti. Ɗi noon mi faalama lanndagol, baabe. Ɓay a ndaari ka ngurndan ma fof, a heɓaali jiwo weloowo ma? Ah, ɗo de mi laɓɓi gite ɓayna mi woni fenaade. Jiwo mo wo weli. No, na fii on ɗo mi faalaya wo. Si jiwo an on weliima ba, o welaani ma ba, terto fii jiwo an. Sa jaɓanii la. Ndaaru no gerda hara na maygol na. Awa. Tampuɗo. Gollude tampuɗo. Sa ndaari, sa heɓi otowal. Goreɓe ma ɓe fof tawe ko jooma oto. Mi ñawliima. Ko mi inniri yo ɓiɗɗo an wi'u ya aru, ko ya aru haa yiya ka mi woni. Ɗo ko ko haana lannditeede, a tenay lannditagol ɗo. No, na a mi lanndi. A lannditoto ɗo, a naɓay lan hajju. Min de, so min waɗay ni ni. A ala. Waɗay mi woni fenaande. Ka jooɗiɗaa ɗo, na luuɓan mi ni, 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 sinsiɗa. Parfum ma gorko si woni wujotooɗo, bisimilla. Yo watta yiɗa. Mi wayriino yi'ugol anngiri ka wuja. Sina e naseele. Hara ko karamon ko baatina. Anndi ɓay on. Hunnduko ma feerira ko dampere. Ɗaɓɓudi ma ndaari yayna sarbeti maccuɗo. Noppi ma peeteeji ɗin kame. Kine ma inna magasin totti no. Hara fillaaki innugol ɗa yiɗi ɓiɗɗo an. Wandi. Na. Yaafe tun. Inni e bawal ngal. Yaafe tun. Sa fillitike ɗum mi halɓete. Jokko on ɗo anndu. A jombata on nani. Mi hokkatama nani. Tampuɗo. Aden awamu. Munkirunal baasi en. Yimɓe luuɓe, yimɓe njaare luggu. Mortoto. Ndaara ni bugol ngel no yaa, en nayi arol ngel. Ɗum no yaa no hodi. Sugu ɓen si jombiiji o, ñande o heɓay ɓikkun. So o jooɗiraali wa kura o ko waawa dow. Mortoto. Ñande mi yituma ɗo, a haaray faale, min tampuɗo jombaali ɓiɗɗo am. O en sa ndaari a taway o sansotaako o. Sina ɗum arowo jombugol, haray nden ñande imo laɓa. Kajatu, ko mi haalani. Iye. Kajatu pari ce kadi. Laɓaama noon kay. Laɓaama. Oh. Mi fokkiti. Mi anndi a fokkiti. Anndi ɗo. Ko wi'uma ko. Min si a yii mi alaama jaɓande ya ukkitire ka ɗe tampu. Nda dewle tampu ɗo. Ay, ɓe feedo wonno ka boobo. Mi ñawlino pampesi, mi ñawlino pampesi, haa mi watti nelorde. Ɗum ɗo ngacci hannde kadi fii pampesi. Yo. Min mo wala won mi faala. Ndaran ɗo. Si a yehi. Si naɗo oto watta daro dey. Aba, ɓe am mi arti. Eyo. Andi ɗum ɗo. Mo wala oto wadde si darnde nden darata. Darana lam pule. Ko ko yiɗa ko pule rotti. Babe nga sutti ko weli ko. Fayda mi ala problème bandi Kajjatu. Mi andi ɗo nun. Nene ma ɓay tun yehi woni ka fulawa. Miɗo mari sugu ma modi ko manan kun ka sukku konko. Hi? Min, kaɓɓe goro mi faalaka ko min ko kaɓɓe mbuuɗi mi faala. Min ni on boss yo ɗon oɗo na hooli. Hannde si mi yehi. Déjà na e ɗum ɗon to mi e ɓuya mi addore. Si a yehi, si a yehi, haade woni toon hannde. Ay sa ari e 4 heures mi sottay. Babe min de mi faalaka neɗɗugol, mi faalaka neɗɗugol ɗum. Kasa mi arta e duwan. Kajjatu anndi suka anndi mi yiɗa wurgol haalaaji goo. Babe iɗo woni e problème. Yehi yahu. Parce que an a alaa faamude. Ah. Jooni na ngar. En jooni. Kum pay kum suway kum mbaloɗaa ɗo hara on ɗon on yewtidaali. Is. Allah. Alhamdulillah, na. Ina tardima kire. Oye. Ah, tangala ho malla. O tawi mi artu. O tawi non e pusi mi départ ɗo joni accu ɓay lamari ɗo tiga o mi addana ma to. Bon, c'est bon. Bon, nani mi. C'est bon. An noon anndi ko no waɗa, so ari ka toɗɗa jaɓata ñaama. Bon, non, non, na ɗum mi. Ñaamay. Ɓay ɗo e Mexico je. E kadi ɓay mi aru e yewte seeɗa. Wayri ɗiɗi. Oh. E watti hoore ɗum. Weltani ma moƴƴa. Alhamdulillah. Mi won mi sehi. Ko yewtanɗa lan ko Kajjatu. Oɗo kadi ɗo. Ah, o wi. O yiɗala. Welti ɗum moƴƴa. Goɗɗo wi yiɗama. A forsi no. Naada goɗɗo yiɗama. Wani. Weltama ɗum moƴƴa. Ay, ɗo finde. Walla ala, min kadi mi weltike moƴƴa, ante fiyonno. Goɗɗo wota foti jiggo. Affaire fii dewgal ni, na affaire fii ndaw. A faami. Si tawi woni a yewtima o inni yo faala kama. Ara ɗum yewta ko forsa. Ko fii dewgal wona yewgol hannde arta jam. Ayi. Tawi woni yon faamondiraade. Ara arsikaaji mo woni jilla. Ayi. Ɗum yewta ko seytina fii ɗum. Eyi, ko watti hoore ɗon. Mi howɗa noon. No, e leydi ndi marɗa ndi. Menana moƴƴan. An tigi, muñuɗa mettana. Si tawi, wona pas problème. Faale, ɗum ko. Hewga sunna e fa. A wona lawol. Soɓe. Mi falaaki ko nda wote kon. Kono ɓay ko affaire fii dewgal ni. En plus kadi hari wonaa fii an wonnoɗe yewtude, ko fii goreejo an o. Ɗum ɗon fof waɗi wayri ni. Jooni na wonde ɓe an kadi si tawi woni haray ɗa metta lan, a mettataa lan fof. Parce que déjà taw lan anndi jawdi ko Allah okkata, premièrement. Deuxièmement, ɗa wakkili ka suka wakkili. A faami. Jooni ko mi watta, accu miiji, mi miiji ɗo kadi. Enen hoore ko miijitoɗaa ko. Wonga ɓe a welooma, anno welooma kan naaka. Wonda tawi mi yewtima ɗum ɗo. Hoore ɓernde an laaɓude boy yewtuma. A welal. Min kadi a mettataa lan de. Ɗum na jela tun. Ko haa mi jela, parce que iɗa anndi iɗa welan min. Anndi min gorko, si posji makko ɗi no heewi, hara o jeyii lan. Ah bon? Si faami min mi jeyii. A jeyii lan kan, iɗa yiɗi lan, iɗa waɗande lan kala ko fala, kala somo mum mi ƴantuma iɗa jonnude lan, hatta jeyaa lan. Na mere nane ko joɗɗen ka restaurant, mi yiɗam. Ɗa waɗa geste ji, min mi convaincu quoi. Est-ce que a faami? Mais c'est pas mal. Ɓay Allah waɗi a wi a yiɗii lan. E min kadi mi yiɗii ma. Awa ella. Mi yiɗii ma baba ko yiɗɗa lan. Awa ella. Est-ce que a faami? Jooni noon, ɓay yaɓiren ka suudu ka, e ƴetta ɗo to ka. Habbi to, habbi to fii Allah. An tigi mi haalano ma, ya walla mi heɓa gerte ga, parce que min de mi jaɓata ɗum, ko anti e on mi faala. Walla mi heɓa gerte, fii Allah mi naɓorore baabe. May suudu, c'est pas mal, ɗum waɗante ɗum ɗo. Janngo no mi yawoye. A faami, hannde min sooden baala waɗen mbaɗi ɓe yeeɓe gerte, ko no soda gerte o après mi o. Ka gerte, ñaami, Allah nga en wi to, a wi lan kadi gerte. Il y a pas de problème, e sonnay ɗum noon. Na ba ma wiɗa. E sonnay, e may ɗum taw ka suudu. Oh, yeah. Après, ko noon hannde on, c'est impossible, hannde mi waawata ɗum. Min sooden gerte on fii Allah. Anti, andi, an kadi fii Allah, an kadi ko accu ɗum, fii Allah. Ko min ngoni koye accu ɗum. Ko men noon fof ko min faala la, min faalaaka e gooto. Sere min ko fof faalaaka la, min kadi fof faalaaka. Ɗa nganndi ɗum no juɓɓe so tawi ɗo gorko no maani. Ade no wayi, mi yiɗa wala mi yiɗa, ko to ɓaari tawi ko mi wiyata ɗum fof mi yiɗa. Tawi mi toŋaani rusu. Accu fii Allah mi fa accu. Jombalan min, mi naati ko maa mi jiidani tan. Kono na iftare, kel lakka. Kel ga na wuli an tigi ɗiɗande chauffage on ɗo. Hakkille ɓaawo. Kane lala. Welama, yiɗande ɗum mi faalama wutugol. Wanta hannde. Walinki. Hannde mi wata waluɗo. Ay, ñande mi ari o ko yen waluɗo. Min mi yiɗima yen yaw ko chambre ma. Kono an ko ɗo tun womboto. Min mi wata wonde ɗum nder ɗo. Nder ga no wuli an tigi ɗiɗande suɓa ɗum no saltini. Yimɓe façon yimɓe ɓen fof naate nder ga naata. Ɗum min mi supporta. Andi ko mi famata, min ko min e jamma on quoi. Est-ce que a faami? Kurgoji ɗin hannde kam no ukkaade ɗo moƴƴa noon. Perso ɗum ɗum fof siɗa yiɗi lan, siɗa yiɗi lan, a siɗa yiɗi noon piiji fof. Ko min ma hannde waale, janngo mi ndaara mi yaaren. Ka chambre am to. Wata ɗo. Chambre min ni a naɓan to kam mi ronki ala. Janngo noon, a ñande yimɓe ɗa ɓe ngara en gil kuuru wila daade wurgoji ɗi ɗum odeur on ara hannde kam min mi wawata ɗum ɗo de. Hannde ɗum mi walata. Ko hannde tun. So feƴƴi hannde sa woɗɗi, woɗɗi yahata ko ma, mi wawata ɗum ɗon de. Ya gasi hannde tun. Ma suuɗe la woni chambre ma. Ah, mi suuɗi ma chambre am. An goy depuis an goy a calcula lan. An a calcula na an lolle. Aya, si ko fiiɗa mari buuɗi nan jokkiri ma fii buuɗi ma ɗin. Nayi, c'est vrai quand même. Buuɗi ma ɗin nan anndi ɗum ɗon na ɓaawo mayke. Kono piiji gooto to ko par amour. Sina min mi C'est bon, min ɓaye ngaddi en waala yalde, c'est bon. Ouais, ouais, ɗon no ñaamata. Joni, ole. Téléphone sonata. Hannde ko. E, mi addane. O, gore jawlan ɗon mi. A bii mi addane. Parce que mi annda ko juɓɓen ni. Ɗano mi a jaakay ni. Min. Mi décroche, mi annda ko juɓɓen. A décroche. Gore jawlan. Honno ay, Mamadou? Mi yiɗa haɗ. Subaɓe. Tel ga hannde no. Wa oti yo di no fala wala pourquoi? Allah wondi gay ka jetu, ɗon wala de quoi. Mi wonnidira Allah mi ñew goreejo maaɗo. Ah, joni mani ɗi janngo mi noddete woti no wala de quoi, ɓayna wondi 10 heures. Faamu tun quoi. Min mbalɗinaji na fottuɗo kam. Wala no neeɓi. O Soro. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ala ko jam. Alhamdulillah. Bel jam. Alhamdulillah. Woni to. On tigi na ñelmi to ɗon, ɗon mi haɓi ha en fottuɗo. A neeɓini lan ɗo. Wari miɗa ɓe jonde ɗa seeɗa. Ah. Ɗum ɗon gila. Ok. Ba Soro. Naam. A wonɗen ɗo. Naam. Goonga ko maaku ɗon kon, ma yewten, fewjoɗen. Naam. Annden ko honɗum woni hono. Goonga ko mi wiyata kon. Naam. Allah e mawɗo, naa ɓe gore, ko ɓe yam. Ɗum noon ko pellet ni. Min ko mi won ɗo, mi moƴƴa. Wallahi mi ñaaɗi moƴƴa no. Aduna wulɓinike. Ɗum on, wallahi billahi. Ni jama on. O mbuuɗi ɗum konti. Kono ɗum mbuuɗi ɗum hikki mi yeeso acci. Ɗuma ɗo. An honno fa laawiɗo télé? Iyo no. Mi anna goɗɗo woni dewgal woni keleyaaji. Si nafa kan alaa tun wallahi no ŋewondata. Ɗum ko mbuuɗi ɗin nde mi ittini, ko mbuuɗi ɗin waɗi yeeso. Dara de jikkere gure mbuuɗi. Tawa kay ɗum. Mi e nene gooto gay, 500 so joɓani kene sa yoɓi ta ɗon sariya one. Ati jeyagal alaa e ɗum de, ko gonga kam mi haala. Ay non an hiɗa wakkili yawgo programme tan mbuuɗi. Tawi giggol accire si nafa alaa seede, ɓay na fi ko forcé ko jokki. Ka jatu. E hakkille ma ɗo sanduɗe. Sa jaɓani. Hakkille no sanji. Hakkille min de. Amo e nanga yadde ɗo ya janga mi yaɗa sala. Hakkille an sanja min ko ɗo nafata kala. Min sokka juuɗe ɗum de. Awa ɓe garni no yayi. Awa ɗe joni yami ɗan ɗo ɓe ni ɗo. Kono iɗa anndi ɗum yattaɓe. On jaaraama. Iɗon e jam. Kadi mi yamɓe yehi, sinaano mi dira gaydo ɓe nen. Min ko fii buɗɗi nden, si buɗɗi alaa nafa alaa. Tawa kam sooɗo. Hannde kadi mi weliima ɗa, hannde ko mi waɗi. Ila hannde min e yaltude ka jokku ko, hannde mi, a jokki ko. Tawa sa ko ma wonande. Ye, a wonde kadi mi yaha. Oya, ngal ni sida yawde taari. Hannde wala ko koye ndiyam. Ay, ɗum ma kadi o yiɗa ala. Si mo yiɗuno wala. Nde ma baba. Ko ɗon woni, mi woni arande o. Naam. Ko yewɗon lan kon. Mi faami. Mi anndi kadi ko noon kadi woniri. Har no jibini lan, mais min tigi mi yehi mi anndi ko noon woni. Naam. Ko mi haala, mi inni ɗo. Mi yehi. Fii jooni mi haalano on fii. Ah. C'est vrai. Mi yehi min ni lan faalaaji on, lan faalaa ɓe okka mo mi jomba mo dewgal sunna e farilla. Ko ɓe okki noon? Ko ɓe yewti lan kon. Naam. Min tigi mi hersi ka mi jooɗi. Eh? Ko ɓe wii lan ko min tigi mi hersi ka mi jooɗi. Ɓe okkaali? Ɓe wii wo ɓe waɗataa fes. Et puis ɓen laaɓanii lan poy ko mbuuɗi ɓe hikkiniri yeeso. Kamɓe si woni goɗɗo woni alaa goɗɗum. Haray na on. E jento mi jaɓane seeɗa. Hannde nde mi accunoma ka suudu ma, min ni nan arde. Ko ka maɓɓe mi yawno. Mi tawi ɓe anndi ko menen yangoɗi. Min ni ɓe min ni nan mari jo okkitirteeɗo. Gorko yalti fii makko. Ɓe lanndii lan, wo ko honɗum gorko on gollata? Ko ya lanndo ko gorko on gollata ka, ko ya lanndo si ko jon diina? Ko min nunooɓe, min yaltuɗo fii juwan on ko taxi o waɗata, moto. Ko haɗi ɓe sorta jullere nden ka mi jooɗii ɗon, ko ɓaɗi tan bonnu innde maɓɓe. Ko immi, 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 immi. Ko noon ɓe raɗori lan. Donc, si an a yewtii lan ni ko geɗal ɓen ɗon faalɗaa, mi yetto ma awa. Ya yewta, wiyana hoore ma. Ɗo mi yii. Jooni a yii ka? Mi yii pellet. Ɗo alaa ko goɗɗo waajo ma nde. E kadi ko welaynoo fii, tawi mi yeeyino min lan faalaa jiyo maɓɓe. Naam. Hay si jiyo maɓɓe woni yiɗaa, kamɓe ɓe duwanoo yewtu jiyo maɓɓe, fii no jiyo maɓɓe. Yara yanga ware lan jaleeɗe. Hakkude Yalla ñiire jaleeɗe. Safin annda o wonnani kalbe dan ko ɗum woni jalamɗe ɗo. Parce que mi darta to mi jala ko. Ay, ɗay ɗi jaleeɗe. Na fii na yiɗi jaleeɗe on. Hannde ka hankir. O te Yalla yiɗa kiro. Atti mi lande ma. Jooni an e Ibrahima Sow, ko wonɗo yewtude ɗon fof, jaka iɗa anndi fii makko wela faama. O wona presque jombugol taw. Gorko innowo ma, yewton Facebook, Messenger, o inna ma, watto kilo tiw daɓɓum adda, tiroɗa photo addanaa lan. A perdi anndaade. Watto dele koye soutien, tiroɗa addanaa lan, on ko fii dewgal faala. A perdi anndaade. Iɗa jooɗi, iɗa anndi ka tampu, kon ɓii tampu. On tindiijo gooto ɗon, o yalta fii ma jaɓa. Min mi sohlike fii on. Jooni ɓay ko an konngu marsaali, o yeey ko ma fii no marsira. Min na yehi nga jaɓay ngal fii dewgal. E jaaraani, en mbayɗa yewti. Fii an, habbo mi haala, sa ndaari. A jeɗɗo. Quartier on, hoore quartier on ɗo fof. Sina enen ɓe fini ci jomba gorel men ɗo fof. An ɗo yettinam. Yo, an mi fiyango ko to Amina. Ande hande ko joɓɗen ɗo ko fii ma Amina. Eyo, donc ko ɗa. Aña yeeya. Andi jawdi, andi ko fama. Kañe tampere ɗo jokkodiri woyo. Affaire no jawdi ɗum ko Allah hokka. Acci to mi jaɓani. Andi na wiɗa yiɗa mari hakke. Na wiɗa yiɗa andi ko faalaɗa. Cakay ko anda fus ko faalaɗa. E jaran nen. Cakay seede on. Ay on si jombi on faaletaake laawol. Mi ina ara woni ko pour ɓi tampuɓe onon. Safi, fii ma no hakkude ma e Allah yi. Komo a jaɓi tun. Min de fay on ɗon ko dewgal laaɓi. Ndi luuri ɗon. E farilla. Iɗa reeni tuubu makko ko. E on t-shirt makko tous les jours ɗo, iɗan ɗo sanzata. Et puis ko côté côté o ronnoto ko maaki ko yeyete no han tawa yi. Kay fayda faala jom ɗum ɗon fof hiɗa anndi affaire sifa ma. Ɗum ɗon fof. Affaire fii dewgal ni. Ko Allah okkata jawdi. A faami? Dewgal e keleyaagal lande na gootum yandintina ma ɗum. Iɗa anndi enen sanze woni groupe. Billa neɓa tan taƴƴam. Min no fii ɗum fii. Iɗa anndi e mariage mo won mi yahata. Mi ka waɗu ɗum de. Hakkunde ngalla mi yahata. Selo noon a walira ɗon ko humo dewgal très simple. Ɓawo eno tampi ala sattinangol mo. Donc min mi selete woni. Min mi ala e ɗum ɗon. Iɗa anndi de sa min deɓɓi law. Ngore tampu ɗon mi yiɗa. A faami kono ɓay an yiɗa yurmi. Sabu ɗum yurmi, e no man ɗum annama tan. A jetti kono anndi de enen kadi mawɓe men ɓe ngala hay fof enen kadi on. E, na, ko ɗum no may mi yiɗi. Koye ɗum. Bébé, inni walla la no meɓira parfum mbiya. Bébé, ani no kanko sama kala makko no ɗuuɗi turawa walla mi e ɗo buuɗi ko adduɗen ko mi. Bébé. Bébé. No ko ɗum noon mettata ni, no ñalli mo goyi, no yo jonnam moni. Bébé. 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 Accu fii Allah tagay, awa gasi, jooni mi wonita bo, bébé. Bébé. An kadi accu paka, ko to goɗɗo tago hen ɗo, bébé. Awa, nde noon lanni. Foofude. Alaa foofude. Bébé. Ɓiɗɗo goɗɗo maayi lan. Woyi, woyi, woyi. Bébé. Ɓiɗɗo goɗɗo. Kot. Ko walla noddude mi? Ko min tigi ma noddude ɗo, arɗo. Ɓawde. On petit. O, ɓe, on jaaraama. Oui. Ɓiɗɗo mo gorko, e jogo no, maayi ko hotel to. Gorko maayi ko hotel to no. Jooni noon, e, mi faala yo. Min mi yaha? Ah, jooni ko yo, ko on plein ɗo, e ɓaɗa non ɗo. Eh, Habbi. Habbi. Min ko honɗum mi ɗaɓɓata e ɗuma? Ko jiwo mi mari ɗo. Kajjatu. Ko gorko no maayi toon, ko jiwo on e gorko nanngiɗaa toon. Jooni, jooni ko yo tawa toon. Kajjatu mo on? Ah, jooni ko yo toon. Eh. Ah, jooni. Commandant anndaa fiyan. Mawɓe, mi faala ko naɓi ko forcé. Ko sa yaay, oh, min fii kala mi goreejo ɓen ma. Hay si ko goreejo wonde, mais. Min de mi fof. Oh, oh, eh, accitan. Mawɓe, oh, accitan, eh. Oh, oh, accitan, nan. Mawɓe, accitan. Oh, oh, mawɓe. Accitan. Oh, ɓe faala banto, acce ka. Acce ka. Ah, habbo miya, habbo miya, habbo miya. Oh, oh, mawɓe. Habbo la. Oh, oh. Ko noon ka. C'est bon, wonɗo. Tuuti, a tutaaki ka? Tutaaki ka. Tutaaki ka. Surprise! Yaari ɗo. Galle amin. Quoi? Min. O, galle amin. Ka wara. Galle ma ni? Min mi alaa e on sama kala. Ɗo ko min darni ɗo. Ɓay tun Allah waɗi, a holli lan jikke. A holli lan, a hiɗi lan. A holli lan an, on tigi mari mbuuɗi, on tigi mara mbuuɗi, ko onon. Ɓay a yiɗi lan, min kadi, mi yiɗii ma. En jongindiri. Ɗo. Je rêve quoi? Accu fella. Galle men. Galle ɗo. Ko galle men. Faami. Ɗo ko min jeyi. Waɗu kala ko faali. Non, min ko min wa maayde. Mi goɗɗum. Hisi a waɗanii lan, hisi lan gonɗi. Faami. A waɗanii lan kadi ga. Kala ko faali. T'es la bienvenue chez toi. T'es la bienvenue. Ta wundu non de, ta wundu fes. Ɗo wonɗa e wonde, ɗuɗɗina ɓernde ma, mi waɗa faande ma o. Min ɗon faga ɗum ɗo. Yurima ɗo, wonanima joddi muñal. Goɗɗo so nenti ɗum muñike, on tigi heɓay joddi moƴƴiri. On tigi heɓay ko sikka, haa ko ɗum woni. Ah. Ko noon, ko noon, ko noon, ko noon, ko noon.